Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bandiraɓe julɓe, on calminama, on jurama, on yagama duwa, on neldama duwa. Ko musidɗo mon Alhaji Jan gorko mo Birkilan. On jii ɗum woni sumburu bojel. Sumburu bojel on jii ko londe nde woni ɗo. Ko ɗum ɗo safrata soynoɓe, safrirte nguliyel, safrirte cewnwel, cukalel ngel ganduɗa ina wonde e soynoɓe walla ina wonde e cewnwel ngel ganduɗa nyamata no fewi, kadi ina fooƴi, ɗo jiiɗa ɗum fof ina fooƴi. Ko ɗum woni ko asante on jii ko londe nde woni ɗo. Joni sa asi ha a gasni ɗo taƴa ɗo, sa taƴi ɗo gasa ɗo hakkude ɗo ha luggiɗa ha ganda wawi wadde ndiyam, joƴƴina londe nde hande jooɗo, nde waɗa ni hande jooɗo. So nde joɗima aɗa tuppa hen ndiyam, sa tuppi hen ndiyam ha heewi, hay sa tawi ndiyam ɗam ɗesi horde ha heddi seeɗa, haɗata ɗam ɗon ndiyam fodde seeɗa o, ƴetta ɗum loota ɓandu cukalel ngel fof ha hawra, loota e ɓandu maggel ha hawra, jarna ngel hen seeɗa, ngel yara hen seeɗa. Inchallahu ta'ala, so tawi a duumima hen, on gonduɗo e soynoɓe, on gonduɗo e iiduru, on gonduɗo e cewnwel, on gonduɗo e rafiyon kewkon ɓandu wuloru, nguliyel en, ittan ɗum ha laaɓa cer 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 cer. Ko lekki hewki nafoore no fewi no fewi. So tawi noon ko gonduɗo e soynoɓe o, so tawi o yarnama ndiyam ɗam, balɗe gadanɗe o tutat, o nata koye tudde, hande ɗum gasi e makko fof o natta tudde. On jii ɗum ko haako ko woni ɗo, ɗum ɗo ko ɓiɗɗo o woni ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Musidɗo mon Alhaji Jan gorko Birkilan, ɗo e Birkilan.